min no jiirumi ko wonande en weltare yiitidde e teskade won yaaɓe ko nawi yaaɓe ko acca heddiɓe fulɓe mbi so tawi mbeewa toɓama tirama towama tawdama e leɗɗe ko ba innata Allah yo ɓuri hewde e ɗo menata enen hande wonɓe ɗo e dow hoore min Ibrahiima kan kasantile ɗo mi teddinira on sabu jufnugolam golle hakkudam e tuubokoɓe woni ko wiyete ko retraite mi heɓi ɗum lawat barka mi fuɗɗitima golle noon e bange ɓamtare pulaar ha maayi wadde enen wonɓe ɗo ɓe goto fof waɗi ko waw goto fof darima goto fof tinnima min hay goto mi yiyaani ɗo hannde jogiiɗo ella heddi ko ɓeydoɗen yuɓɓitinde ko jogiɗen ko wawno ɓennude e men fof gila e duuɓi cagatagal ha yetti hannde jaafodiren ɓeydoɗen laɓɓinde ɓerɗe meɗen ɓeydoɗen laɓɓitinde laawol ngol paaɗen ngol ñaagoɗen gelo mbela wayno jiɗɗen ni kono en jarama de goto fof ɗi ko waali paamen kadi wonko daña ha heewi won wiyoɓe leñol ma taw aduna boni en mbayini kono wonko daña darinoɓe gila hanki ha hande ɓe dardi e meɗen ɓeene naywa ɓeene donkita ɓeene maaya ɓeene koota sen ƴeewi hande ngal ɗo dental sen gummima ɗo e waala fenndo en kooti gure men hayso eɗen nguuri ma woɗɓe jiitidani ha mayde ngam rafi koddigal wadde oɗon jallo oɗon jabbo min jalli yahi sinno hande ko sagam min tabital pulaagu kala dewetenoɗo ñamande ko yo yaafe mbimi sinno ko sagam kala dewetenoɗo ñamande yo yaafe goto fof wonta dimu keso pul e ko mbaɗaten ko hodda e weltare e fimde hesere wawa kufde gueɗe goɗɗe garode sinno hande ko sagam hande tabital pulaagu en gollima fodde duuɓi gila e kawtal ha tabital ñallal hande ngal tawa seɗen gummo ɗo tawa ko debbo rokka hoolare gardugol tabital pulaagu fares ngam teskade geɗe kewɗe gonɗe e ɗinɗon gonkaji ko ɓurɗon mi andude ene heewi hen toon girtimi tan wiide yonti enen ɓeeɗo ko peeje tan jokki tan duko men gasi en mbaɗi ko mbawɗo e fof kala ko neɗɗo haalduno e neɗɗo wadduno e muɗum ñalawma hande ɗo jiidirɗen nde goto fof ɓernde nde hiccide e yiide goɗɗo ndeke ɗum ɗo ko tinnade kamɓe bandiraɓe ɗo wonɓe e golle ɗe ha yettiɗo gueɗo jarama ɓe jarama kala wawɓe tottede golle ɗe yo jokku hen fodde bawɗe mumen ɓeydoɗen noon wattude doole meɗen to jeeyeɗen to ɓeyɗen wattude doole men to jeeyeɗen to tabital pulaagu wawa tabidde ɗon ɗo ɗemgal mum janngal jangde tabital e jangde yoga e pelle hande ene loyi nden ɗon loore noon baaba maal wiyen ngare mbayroɗen yaaden e jama gande kese hande ngari caattima no foti dente whatsapp no foti yoga e geɗe tabital pulaagu kam nene adda jaɓɓal kesal watta e ko jogano ko beele wooda no mbaɗiɗen wooda no jaaruɗen nana juuta mi rokka yeruye tan
fodde joni duuɓi 4 5 jeegom duuɓi jeegom hande somi juumani woni rentuɓe mbaɗi fedde e nder whatsapp ɓe jinniri fedde nde duɗol pulaar murtuɗo joom min hooram mi resdama gardigu nden ɗon fedde fodde dawa hande ardi ɗum ko biyeteɗo ceerno Kamaliw wonɓe heen ɓe heewɓe jiidirani yimɓeɓe gudditi hen duɗe ene janga ha seedantagal gadanal heɓama seedantagal ɗiɗiɓal heɓama defte bindama enɗam jokkama ko heewi waɗama kala noon baɗɗiɗo ngeloba yiiru ko capaɗo wadde kala daraniɗo pulaar e wonɗe fannuji haade ɗo e forêt kalden mbiyen yiiɗum caggal pulaar leke ene wona wawde en wadde ɗum nde eyyi ɓe gasnire tan wiide min de wonɓe ɗo ɓe goto fof yiyami ɗum hande ko dariɗo ko dadiɗo ko gendiyanke ko moƴƴinɗo yo Allah hokku en wawde nawdude ɗum yeeso lelnen peeje men hankkadi ko heddi e gurdam meɗen ko enen mawɓe ɓe ko kirjinten ko gollaten ko ballodirten yo darto e mbaadi pelodiral wayla ɗum ha laaɓa sen dañi hesɓe ngara mbaɗa hen ko mbawi hade men dañde ko ɓuri ɗum enen goto fof jokka wadde ko waɗanno ko tuggine nanmi e kawtal ha tabital ha ɗo ɗo darimi hande kala mo mennomi wiide konngol walla wadde huude oɗon jarla oɗon jaafo min mi yarlimi mi yaafimi yo gueɗe hokku en ɓamtare leñol men wonen sababu gueɗe jarama on jarama